sappo e jeɗi ɗo e bonji babaɓe to galle giɗo ɗo galle moƴƴo ɗo galle julɗo ɗo tawaɗe noko mum sappo hande gon jawo Samba Isa Loyel ko goto jawdalle Birama Sow wuro Guelaji Alfaga Mamoudou Demba Yara andi enen kaali kan Samba Isa o cambel geɗa mbiminama mi rokkima ñale nayi ujunnaje sappo garino ɗum ko ɓoggol fuɗɗoriɗen noon ko soye sawdi silli yerel momin mbaɗi lan 2005 aduna ko jiiɗa ko en peccima pecce kewɗe seydi kan mi huɗuma ko mama en cinci leydi Syri fulɓe konno kan han ɓeɗo wiyete Damas woni capital leydi Syri ma yi ujunnaje temedere biddo tawa haalani ɗe jeewa e leydi Éthiopie o ari leydi Égypte ɓen woni rewɓe libil dow kuna wiye hoggor e gay calli ha joni indere ko noon mbiyen ɓe lombima hakkude Marugala Séré e dowla Mauritanie ina waɗi hende ande heddiɓe leydi Égypte ina waɗi heddiɓe en dowla Marugala hande ko arabere kala ina waɗi heddiɓe to leydi Libi arab kala ay seydi kam so banga yettima toon e Paris yimɓe men nan ɓen goni addunoɓe mi ga e leydi Yalla hiɗi yara bay o sodani kam ordinateur uji pour eɗen gandi sonorisation temedere capanɗe jeetati français oyi koɗo caɓel gueɗa ɗum yonani ko ma jaaha galle mi rokkima nayi sa yettuma mi rokkima ujunnaje nogas ɓoggol mbaɗaneɗa ngari ɗum waɗi gurel bay